الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نعود فالعودة خير. باو ان جوتي نغينا النبي صلى الله عليه وسلم ساري مودوم بي هيمبي ساري موم بي مشكلاجي ديو ييدي هدف تري مي دي كوينو دي فودور دي ان جوتي نو سيدا كو ييدا مشكلاجي كول تيري داي ماكو ديغا كاجال حكو دي رويو ماكو ديغا مشكلاجي حكو ني مابي نون جو شيري ديغا مشكلا يو كا ديغا ياسي وانا جي با ساري ماكو شيرا برا مشكلا هادي سليف كي نانغينو كو سالي راغدا سيري مين amma partie da ba deftere men don en bolwanta do en bolana mushkilaji di annabijo yedi hakkune mum be bikkon mum na shakka annabijo en bi o banawo baba do banawo gorko do banawo gorko banawo goddo polygamjo do baba fu o baba na bikko famara botan inama bibbe mawbe be ngara mushkilaji mabbe o yedi di bo enen goddo hamen wonan banni kayum bo na hil mushkilaji ko be teri dawa ma woni tan la hakkune ma mushkilaji ba be bikkon jima wala mushkilaji bikkon jima yake fira jerata haddo en gewtana inshallah joni min arande re hande hakko laara mushkilaji bikkon hasare mala bikkon ma no ajerta mushkilaji mabbe en kosa mushkila arana ka mushkila Zainab bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Zainab bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi ko woni rajul arandejo afo mako wodi qissa mako be gorko mako arandejo mala gorko mako mo teri gorko goto teri nadi do mushkilaji do yedi man do di marana haaje jundo par ko sa ibar wazuji ha mushkilaji den sallallahu alaihi wasallam aran kam Zainab o danya ma yeso no le gonnabi sallallahu alaihi wasallama dede watta kota dubi sappo afa ngal nula nabi sallallahu alaihi wasallama yani wakati Allah nula nabi jero Zainab manan dubi sappo to wakati man bo en tawi dubi sappo kay tan gurna fugo do debbo zaman man kam Aisha radhiyallahu ta'ala anha wino idha balagat alfatatu tis'a sinin fa hiya imra'a to biddo debbo hewta ke dubi jenay do o debbo wakati man ka banni ngam Aisha man fu be kabbani mo dubi o teri bi nabi dubi jenay o mari enen itiba Zainab man o teyam no wakati man dubi sappo do foti wado e wakati man do ne wartere go tere bi Abdul As ibn Rabi bi ya pendo mako dirrawo Khadija bintu Khuwailid Halatu bintu Khuwailid kanyum wete dada Abdul As ibn Rabi e kanyum man wari muyi Zainab man annabi sallallahu alaihi wasallam annabi jo wari ha Zainab man o wi bi babbi ya pendo Abdul As wari tefi tere go be man o awi si Zainab man mosi wakati man annabi jo fami o yidi ba man annabi jo habbani wakati za do kadiga islam waray diga zaman islam waray annabi sallallahu alaihi wasallam wakati man ma asli kam bawo don annabi jo Abdul As teri bi Zainab man e lutti makka man non be ndaydi bi Zainab man bi kondi don be ndani Ali be Umama bawo zaman soggoy ndi Allah nuli annabi sallallahu alaihi wasallam bawo fatra sedda tan Allah nuli sallallahu alaihi wasallam onulado bawo don e fuddi mushkila hakkune ma kon kon sallama be Quraishin ko na makka fer kabani wi go be cerane bikkon mako ngam rum mari Zainab man rum mari Ruqayyah rum mari Umm Kulthum wakati man be man wete tiabe wakati man to haddon man e Quraishin ko en proposi be bi kala gorko pat sera bikkon nulado Allah to be cerane bikkon mako na hewan ko suklata mo o acca dawa hatto be tefi Abdul As ibn Rabi o sera Zainab o sari sala go mako man do marki annabi sallallahu alaihi wasallam go lutti be Zainab man ha annabi jo wadi hijra o egge ay tam Zainab ko kata silmi Zainab silmi Abdul As wala don warti woto tawi Zainab silmi Zainab tam mi kami mi silmi mi tokka ke nulado Allah sallallahu alaihi wasallam baba nulado Allah nulimo mi nuddini mo wa munuddin mo ne Abdul As wala kay fa ninta o jabata annabi nulado Allah sallu in ko amma lutti ban niman bawo don e bawo hijra annabi sallallahu alaihi wasallam egge madina be sahaba mo dum fu mo dum be bikkon mo dum fu se Zainab man lutti be Abdul As ha makka e to ceri wanno toujours do manu lutti banni man fatra nga annabi jo don madina man kam fu Abdul As lutti be mako o silmay bo parce que annabi sallallahu alaihi wasallam Zainab man habdi be mako be labi fere fere je o silmo sali ha o sali silmo go man do o lutti o kefer ma amedo teri be Abdul As man e lutti banni lutti be Zainab man jullo kanko bo na o jullo ha wakati badar wadi kono badar nde wadi Abdul As man wurti be Quraishin ko be je kono badar man kon tenu Allah sallallahu alaihi wasallam hatta man ha Zainab do waya odon mata gorko mako ba bikkon mako dilli habdugo be baba mako to la shakka o maran ha o yidan baba mako sakko dum baba mako dum nulado Allah yidan dum to o do burum gori ko baba bikkon mako to takaw kala ko fe'i kam pat mushkila do mako to nulado Allah be mbadi ma mushkila o lara gorko mako wurta ke mbaroy baba mako e to gorko on barama bo mushkila toujours iman yacci Zainab man nakam mushkila ha kono badar timmi mbarama kunu badar be nangi Abdul As ibn Rabi der dahabe der nangabe kunuma be korani nulado Allah sallallahu alaihi wasallam kanan da nangabe
to annabi sallallahu alaihi wasallam der asra badar en andi fumina hasira ko wadi annabi tefrino sahabo ne ngata mabbe e charwa kemo do ferema mi barabe fermila mo sota hore mudum malla himi mudum chota dum joba cede e libera dum malla joba ko jogata fu be libera dum der banni man abu al-as ibn rabi man uzainam neldi cede diga makka on neldi cede annu sallama do o sotan goriko enon darasi masala kabbe na dum masala problem tan amma be non pat annabi jo huudi be mabbe bana goddo on baba na bana la latam ndebe neldi jawdi man o hosi do dum moy e mi do Zainab neldi ha sota babbe kon mum Abu al-As ibn Rabi o firti cede go tawi kodol kangeri ha der cede ko do funde ko leldi ngam cede man e kayi sotugo gorko riko o hawti be kodol kongi kangeri o marino dum man o hawto leldi kodol kangeri man bo Khadija wadani gol Zainab man wakato tea kangol gol do nasidi be haa Abu al-As man annabi ne laari kodol go woyi be gondi ha woyi man o sabo mako konto on numanto yammi accana Zainab lornana Zainab jawdi mudum be kodol mudum be gorko mudum funa e biya rasulullah men gerdi jam o hokkita Abu al-As cede mum be kodol man fu o horan Zainab amma wiimo tata o yebo kodol Khadija do ta o yebo gol Zainab Abu al-As ummi adilla annabi yoni mo o mi do mari haaje ma be bicciti sera annabi jota moy konto aslimi silmune o ila o silmata o to nen kam o seni bo ta hoti yerbitanam Zainab ta hoti kap yerbitanam Zainab o inaam o warti makka taban o warti Zainab cede be kolon murum fu o to taska hota ba o hota ba ma o dum wari o ba ma wi yerbite e se kota bo do don nay muskila fu ya do kadi takam ga nabi sallama tefi o reni badima Abu al-As man do wondugo ko be Zainab man do badima yema yere o yema hausilma ga nabi dum Abu al-As man do wodi khairu jur ha mako amma annabi jo anda fakat fakal dum kan anda amma do nuddi do yelo ni Zainab wa ko mbi ko musa nassa salam amma de dum juuti hayti kulu badar fa o wari gam annabi jo tay dikki bana tay gikke ni ban se ban to nandi ni Abu al-As silmata ga majum o mi jake hultori e tata lutta gruttugo Zainab les ma ko no battida hadina Zainab do wadi o tifri Abu al-As yerbitana mo Zainab amma wakati man kam fu wala aya jippi harmini goddo juddo do juddo terabe debbo tan juddo malla debbo juddo tan terabe gorko tan juddo wakati man kam aya janji paki wakati man kam do foti be latto be teri irabe dina fere fere bo foti wakati man kam dina harminay dum amma annabi jo hultori do man do o tifri Abu al-As yerbitana mo Zainab yerbiti Zainab ha yerbiti Zainab man do o habbi jahangal Zainab o timmini e si ko zay esrabe Zainab man derrabi Abu al-As man do be ngari ngari mo jahangal mako be taskitanimo goddo goto der mabbe hosimo chaka chaka nange wurtino makka gurashin ko en tokkimo goto der gurashin ko en tokkimo kulnimo haare jahangal mako man hokkata bo redu o rufi redu mako man sabbi bini Abu Sufyan wari tay gorko go wotamo bana wadi do kam yahata minin kam mi ngala haji faddago Zainab ha amin ha makka min parata karata mo to ga ba mako eto min bari mo bo heyata ha haaji ji amin be mako min konnen mako kam min kaybe mako badar bo amma be non paddo ta wurtin mo nange banni dillira accu mo sey jemma dillira be makko wala mo andi tabe ay bamin do min do buri amin sembe banni o lorni Zainab man fakiti sedda makka bawon o Zainab wurtidi annabi jo nuli Usama ibn Zaid ibn Haritha be goto der ansari ko en be ngara ha lawol makka man ton be deena Zainab man haw nokkure wonne ni to Zainab man wari be kosam jotti do Madina taban min gadi banni man be kosi Zainab be kori Madina Zainab jodi a Madina hande na jangona wala ko wadi Abu al-As silmay o waray Zainab bo jodi baawo don himbe ngadon muñam a Madina o ngi muñi mu dubbe ma se taw sali o lutto o sali tergo be kala gorko pat to manum juuto masin hara gare man Abu al-As go nyande fero jahangal ngal filu be kurashin ko kawti jori dunde bana alada mabbe be nyam jahangal sham be pilo ya ko nande maaju be to porto Madina bo o yaali Madina julbe na sa yerbino julbe go ha konuji go saraya mi yanno do konuji yasiji na sa ya hatalu hatto ma be paddi Abu al-As go be jawbe jahangal be jafti dammo jema ko be jawdi kam pat kanko no doggo suudi nde o suudi go julbe ngarti Madina be ngeccem sala na ko min tawi min jabi Abu al-As ba woron annabi jo sendi be jawdi ko jodani fumari Abu al-As go suudi jemma wari tappani Zainab ha woni Zainab mabbiti o useni ay renam yani ajirini min abik mi wana renam ha baba ma da tata wala mi aybe tawtor rammi
wodi ko miyata bana wala soto bara ala chano wino yo wa in ahadun minal mushrikina stajaraka fa'jirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighhu ma'amana oto woti goto der heferbe o waro tefi arena mo contre julbe bi mana a aina mo bana mbieten engagement mala pacte mbieten mala coalition wadata ko ne julbe tan julbe bi aro zimma mbieta iri mabbe do amma nanum zimma dun ka ko masala man ka masala jiran man do jiwar man do atawa goddo juldo on o hosa alkawal wala ko torrata on man do o matina julbe o kam o hales am ta mo tonyam ko be dum ko na juldo bo to iri man on abul asiman tefri zainab wadana mo zainab jola o jodi hasuba nabi wurti julbe ha juno dem o timmina julgo zainab woyni o wi matini on abul as wari ha am mi reni mo bo wal takko mo me manam fe arama ko dum der julde wakati man anabi timmingo julde mako o yo nani ko mi nani do nami mi nani o wallahi mi anda ko sali nanu hawri wana hawre mako tuma o mi anda ko sali ko nani do ko mi nani jotta do mi fu jotta mi nani mi anda o do wari saare am wari habi am bo do kam mi anda o loro wiya zainab wo in gendal ma be makurum baba be kon ma dum bi ya penduma amma tata o bade kam tawo bade bi mana bana gorko be debbo hudata do kam tawo bade kanjo kam o wi e adira bol bo ko pamaro der julbe o foti wada jiwar ha luttube julbe ha ko laara maslaha ke fero foti wada banni man do sakko ma zainab do lutti bannigo bawan abul as go tefri zainab ro kana mu annu sallama hokkita mu jawdi ndi be jabe do ziyada fayn hambo lenga zainab ma torani man sallama nabi sallu e woni sahabo o useni bo jawdi abul as on jabe do dum hakke modon kam dum dala go hakke modon to on giri e to on gerdo to on lornana mo jawdi mako man bo do be sene lato ngadi boddum e min gerdi e lornana mo jawdi mako fu mudum zainab wi'ata mo kuntu aslimi abul as o wi'la bismillah hokkata fo aslimata zainab bismillah ko aslimay baba bi kon kam a gorko baba bi kon to amma tan mi fotay mi wi'a goddum fere kam banni abul as wayti hoti makka yotta go mako makka tap o kiti kureshin ko jole mudum o yimi hokki jam hakko mo nona o be mbi oho a goddo karimijo a goddo kolaado a kadaajo nde o dilli annabi jo wi abul as do dum goddo on esiraagu mako wodi o wi amin hala o gongdi hakko wi o ina ni amin ina o hebbe alkawal mako bi mana hakko no badarno nde o wi abul as to hoti rebo tan do o waadu o hebbi ni waadu man bo e ha makka wakati kureshin ko en kaban turrugo be serugo bikkon mako babul asiman efti alkal jogan bi ko jogimo bo gendal bonngal di man di annabi jul larda mon goddo boddo luttani mo woru dum masin de hoti makka hokki be jole mabbe ni o to bin kam mi wartan o yi takanaane ma o wadi misilmay mi hokkiti on mi digami dilli be jole modon tata on biya misilmi ngam nyaama jole modon amma jotta kam mi do sedi wara de wetero be gonga se Allah ido sey dina Allah bu nulaado Allah Muhammadu laado Allah wakati mo silme makka o fay ko sede makko warti madina kamo haajiro o feri o warti madina tab o tawi zay o tawi nabi sallama o waro wangini silama ko makko nulaado Allah sallallahu alayhi wa sallam ba wangini silama ko makko dum seeni annabi sallallahu alayhi wa sallam dum annabi jori basharni zainab nda gorko ma wari o silmi bo zainab si roki si chaatu ngo mastinta mushkila makko be abul as wakati hayotti haddo mando dilando bino gas nam diga o silmini diga ne mushkila fuddi amma be non pa o yedi bani annabi o suddi be bani jogi be bani man bababa do walli tegal man non bawo ndo silmi on bani sun hokkiti mo zainab man wala tegal ida bal tegal nanel man niluttidi lil asaf be jodi bawo silmo go abul as ibn rabi bin karti o warti o wondi be zainab man do bawo urele wuro woru zainab mayi urele wuro woru zainab mayi hakono bawo don abul as mo yibudi chatudi o ya rasulullah wallahi ngena welata bawo zainab e kanko banni bawo man urele wuro man to don gendam chaddam masin dam debbo foti yida be gorko dar sey dum en ko wata ha isalo dar sey aran dere kam ko wali annabi sallallahu alaihi wasallam sinni raybe en bi ko wali man kam allah jippinay ayaji sendir gobe wakati man dagoto gorko teri be debbo e tana jullo mala go debbo jullo o tebe tana gorko gorko tana jullo amma diga suraji ayaji soto bara jippaki ha hitani jinebre hijraru diga nen allah harmeni gorko jullo afan gorko deb gorko kefer o terabe debbo jullo o kadaga tako e mi don garan hamen do gorko on o kefero na o jullo dina ka tokke fu o terabe debbo jullo lo kam daga tako inde manate gal yon zina na tegal to amma
debbo gorko jullo fotto terabe debbo yawo mission do kam dagoto ayaje ma do lutti ha darangal kanje kam ena saka to do man do do da sababu arana ko wadi annabi sallallahu alaihi wasallam sen ni ray zainab bi abul as ibn rabi ona sehete gal mabbe dida bol bo en tawan ha der rusdi darba wi ha do baba kam na o ballo bi ko tie asli kam ko muskila nga yebi ko terata warata be gorumbo sona bingel man ngel saliti e go ma o waway joro kakam pat na o habdan walla bingel on joro na o habana wiigo bingel ado yara boni wartu nana banni annabi sallallahu alaihi wasallam ko ne wore warta sinande o fami jotta do foti dina zainab wonno ngam do wondi be gorko na jullo do mambo tori gorko tora tora on o ya foti yerbi tanami zainab na gorko yerdi yerbi timo to do himbe do ngarata dakhul bana saaro en surtout worbe malla rewbe e nasta hakkunde bikkon mabbe be tele mabbe dum do man do sinatu hunnene buri bikkon man sembe be tifi wallego be tifi tadakhul yasiwa sona an baba kam malla dan dada wallu biya sa ko biya debbo kam wallu masudu mako lutta sudu mako ko be lawol ngole ko nangi a waranan gorko on asefna nan dum malla hokkan dum zaari ko nande majum wala moyen o lutti de be biya ha sudu mako do man burante do bingena warta ko amari fu heata do der dasse tarba won keje der majum man annabi sallallahu alaihi wasallam goddo o yedi do goddo wala aya jippido mako wi mo dano a watta sam wala ha mushkila man kasalifu banni to do man do yedi bana baba yedata ngam man ko san haddo darseji banni man non en gembita annabi do hakko wadi man do e darande darseji ko ta do gor debbo do o wallan gori ko ha khairu o wallan gori ko ha khairu gor ko fotti o latto o wala dina mbotka wala dina ko bochaaki man lawdo yedda Allah ci ko rande majum atawa debbo yak fere berna ba hamen o yon ko wonata be gorko mo julata malla mo gorko mo wada o kaza wa kaza wa kaza alhadum jullo kam asli kaw jullo mo gebi do julde to wala maslaha silama ha masala sendir gobbe wala maslaha silama ngam o ro ke fero sa na o ke na o jullo ke fero amma be non pas de lutti be mako ko ngam Allah harmi ne wonduge mako mo bukam amma to jinno do tiri be gorko malla be debbo to wodi nga wodi gikkuji goddi fere nyiddi do ha mako malla wodi ramme rammi di go ha hulugo Allah ci nurha mako dum man kam tadu sabbi bina go on man wonna gendal mum be mako ngam o wota la wo ina gendal ngal o wota kadi wo ina gendal zaina man wo ina gendal mako ngam on gorko on woda walli gorko on hasil mi bo filan e bani hani go do wona andi gorko bani hani wona debbo bani hani wona wallu ma wondi hado khairu na walla mu do na wala shenan do mako anna julata malla kaza jo kaza jo min kam wonata be go do julata ne go tefa go tefra mallum jo malla pukarajo ni go gorko no da e be jima ko ata go dam fitu moy mo kayda gata ko ndobe gorko banni naam wala maslaha sakoto ndaydi mo jogo to bikkon man mo ente bikkon do bikkon do ko tergal seninabe makko mayiti seniri gorko be debbo bikkon non ko nebe ro dum masibu kanjum man do en anja islam seru kam dagoto amma islam yetata ser sergal islam andi sergal ka dum nyawndi go wara gar rewa ha hakkunde tedi rabe de be maran problem wadi de wala ko solution se e cendira do man islam do yerdi e cendira man amma na yiddo kam yidugo kam islam yidadum annabi sallallahu alaihi wasallam yidadum Allah sino yidadum bo iblis bo wala ko buri yidugo hakkuji dagide kam pat bana serni gor ko be debbo mudum en ga majum gista zainab man hokkan en dil hokkan ilham muy muy cindi hakkude tedi dirabe wallugo mo wondi do khairu yerbo yerbo gomo do khairu be labi fere fere ji muyan gomo hap jote ma ko yiddude e larda gote bo dum ha ma ko bo jamu e sira bo banni annabi sallallahu alaihi wasallam malgré o mano ke fero na o jullo sa o gori en dalo amma nam jido don reconnaissi mondi mako o wi abul asido o wodi kuji boddi der maji man do o israwo gongajo o iraniyam hala o gongdi hado maka ana yettiri mudum bi adamajo maran boddi no wayi pat boddi mako reconnaissi boddi mako man do yewtudi bawo mako yewtudi himbe bawo mako amma kallodi mako ko ande tay yewtudi bawo mako ne do dar sere aran der ne ko wata hakkunde bikko nabi sallallahu alaihi wasallam e noy o yedi mushkilaji e no jeri ridi ngay kema en bo inshallah kanda ha majum en do kala ci no ina ko ne meden be ngondi fumuru be bikko jeme be tera meden be wondi tera meden be saro meden en do kala ci no yafa yafa saro jeme yafa modi be yafa ardi meden fonu be ko yerdo subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh